puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri e leelani buuɗalirumede feere feeña e windere ɓatake bindaɗo mawbare walla mbiyen mawbare nogas e ɗiɗi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɓatake carika hirjino ɓatake carika ko fati kadi siftinde ɓatake carika ko fati kadi e andinde hirjinde e siftinde ko fate fedde heblo sukaɓe Afrique tafande gila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi ha yetti ɗoɗo jaraten musidɓe tedduɓe eɗen gandi fedde heblo sukaɓe Afrique yaaji hewti e nandi e bangeji kala ɗanniyankoɓe jeeyaɓe ɗeɗo gure Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée Bissau mbadden hen kadi Guinée Conakry yaltuɓe mabɓe wonɓe caggal leyɗele nanti ndeɗo henna fedde jambareɓe suusɓe yiyoɓe caɗele leñol moni kala nde nani heblo sukaɓe Afrique noti waɗi kadi ko kañum jeeyi hen gila e miijoji mum ha e konguɗi mum ha e jawdi mum ha e yerlitade mum en jaari kala gorko pullo e kala debbo pullo ɗo woni dariɓe darde tinde lang ngam tambade fedde heblo sukaɓe Afrique musidɓe tedduɓe ha yettiɗo ɗo jarten hande e ballal jomiraɗo miijoji ɗi joguino ɗen leñol fulɓe Afrique ko yidde wadde nokkuji keblirɗi beele ɓeɗo sukaɓe yahoɓe booli ɓeɗo sukaɓe dartoɓe booli ɓeɗo sukaɓe ngakkaɓe gande ɓeɗo sukaɓe ngakkaɓe mecce ɓeɗo sukaɓe janggo jogorɓe wonode darogal leñol woto gontoyde janggo tundi leñol ɓeɗo sukaɓe fodɓe janggo waadino ararayi weɗo e weeyoji aduna kala seedo woto watuden leeso walla faɗo yebɓe ko ɗum woni himme ɗum woni kiram erago era wiya bandiraɓe ngare keble ɗen ngare keɓoɗen keble ɗen enenne kadi keblen nde tawno so tawi heblo ala ma en nguur ɗannugal jamma ñalawma teɗen gandi silti so tawi heblo ala so tawi sukama mawni fatata koye guure mawɗe holko wattata gollade toon o gollinte golle ɓurde hamnade ɓurde nefnade ɓurde hewde caɗele ɓurde famɗude joddi ko hen wo hettata musidɓe tedduɓe leñol ma daña anduɓe daña alɗuɓe daña heblaɓe taw ganduɗa kala kaɗa golla e leñol maɗa a jiggoytako a fooɗat goto golla heɓa ko goɗɗo fonno hebde ɗum nan musidɓe tedduɓe firti ko bojji ɗi keewi dukkoli ɗi keewi heblo ngone ngakki
gande ɗe ne dabɓiɗi sen mbi noon gande men ko gande ɗemɗe haala kono kadi gollal ngal ɓuri yarude koto banggue diine en ngala golle to banggue aduna beele wawa suurande en diine men wawa suurande en leñol men eɗen jogui ngaalu kono kadi ngaalu ngu yeehi e nokkuɗo ngu fotani yaade ha jolɓitte jolɗe mbaɗi e nder leñol ngol taw kadi ganduɗa ɓen ɓe ngala ɗin sembeji ene jiiya ɗen jolɗe ngala ko cukkiri kono cukkirta ko ɗemɗe mumen e eerade dental wonda e pellital mbeɗe ɗe gudde cukke gila añɓe cordude ɗon ñaaya ko wonan en toon ko nawa nde tawno kamɓe goni heblaɓe ɗo waɗi hande sa yiranɗoji men kala ko ene fewne so wona yimɓe seeɗa e leñol men ko hoɓɓe woɗɓe ɗemɗe goɗɗe jikkuji goɗɗi ngara naata mbayla en nde taw eɗe mbeeɓi waylude mbayla en daha ɓesguji men ndesa ɓiɓɓe men jibina baaɗiraɓe men kaala ɗemgal gonangal mbaɗa ɗon kadi gollorɗe mumen ene jeeya ene golla ene naftoro en eɗen cikka ko enen naftortoɓe so joomum yonti hoodde hoota nawora ɓiɓɓe ma nawora baaɗe en nawora joom suudu naw muɗum woni ɓiyo yaha wontoya goɗɗum ko ni leƴƴi goɗɗi keewirta eɗen guste ɗum noon ngare kiren ñemben hono ɓen dariɓe keɓli sukaɓe men kala e banggue kala e fannu kala e sifa ɗum woni ko fedde heɓla sukaɓe Afrique noddi musidɓe tedduɓe bandiraɓe notti tugganma tan hitande ujunnaje 215 ha yetti hitande ujunnaje 219 bandiraɓe sehilaɓe pop ene hen ene dente ene cate ne eero ene acci haajuji e hammuji ene nanna juuɗe e poos ne mbaɗa hen ha yetti ɗo ala ko heddi so wona so gueno haaji 10 lewru février faandu inchallah nokku mo gueno rokkiɓe cuuɗi men to wiyete Kidira ene tawe keerol hakkude leydi Sénégal e leydi Mali waɗɗani Gambie kame Guinée waɗɗani Mauritanie kono Allah yiiɗi en leydi ngam yidde ko jomiraɗo fawi e juuɗe men wadde ɗon ko wiyete aafgo ndiɗo bildi ndi jiɗɗen wadde ngam yidde dandude yogay sukaɓe e yidde heblude yogay sukaɓe nde tawno hunde kala fuɗɗorto ko seeɗa musidɓe tedduɓe yettima oɗo saaha mo gonɗen mbiɗen sikki ala bandiraɓe ciftine holko woni heble sukaɓe Afrique holɗo yarata ko haalete jamma ñalawma eɗen jetti Allah noon kala leydi catal men ne dari ɗon jarlitiɗo ne dari ɗon mo wullinta mo ɓuɓɓinta mo ñallinta mo wallinta kalde nodduɗa ɗum notoma e kala saaha ne hirjina acci haaju e hammo ala ko dañata hen ko fate banggue koppareje kono ne fiiɓi kam dañde hen janggo ɓiɗɗo goto leñol ngol so heblama hen ma wonan en nafoore nde tawno neɗɗo goto ne jogo nafoore leñol kala en jii Cheikh Oumar Fouti Tall hande enen kala ɗe gullamo ha joni en jii Cheikh Souleymane Baal danduɗe ene wonde kalifindi e less ɓeɗo henna safalɓe woɗeɓe ndeke ɗen gandi waaɓe no makko e woko neɗɗo goto ene wona faaro leñol neɗɗo goto ene faabo leñol hande sen jii dukoli keewi e nder leydi Sénégal laamiɗo leydi ko biyo mbimi e wimi ha o jojini ɓocci to ne jaaha yimɓe ne kaala hen ne ñiŋa hen leñol men ngol firti ndeke neɗɗo goto ene wona faabu leñol ɗum noon so tawi en mbaɗi suudu heblo en kebli suka men suka goto so garɗi wo feeñi hen on wawi janggo faabade leñol ngol an kinkiƴintoɗo jamma aɗa wulla heble sukaɓe Afrique aɗa haala aɗa nodde aɗa nanna hen yimɓe aɗa hirjino doole ma nana peeñi to hen oɗo suka ndeysan kala ko wawi wadde aɗa jeeyi hen an ko ɓuuri ko jogori wadde ko ɗum noon musidɓe tedduɓe firti ko gaare mbatten haqqillaji men e ɗeɗo gueɗe batteɗe hay goto jeeya fedde heble sukaɓe Afrique enen kala ndendi ha tenti enen ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e wimami enen ɓe ndendi fedde heble sukaɓe Afrique heddoto noon hunde kala ne waɗa gardiɗo
hunde kala ene waɗa inde feeñje kono yimɓe kala ndendi poti hen jaarore men noon nde ala ɗo haaɗi ɓeɗo worɓe fulɓe e ɓe rewɓe fulɓe dariɓe darde fayodinde guila tan hitande ujunnaji ɗe 15 ha yettiɗo jarten kala ñalawma ene jogui ɓeydotoɓe to banggue rewɓe to banggue worɓe kala jarlito mbaɗa hen jamma ñalawne gone batuji ene gone eɓɓoje peeje e palaji holno mbatten ha ɗum daro holno mbatten ha mbasen dañde hen gacce holno mbatten ko eriɗen ɗo ko ɓuuri en sembe ko fedde ɓurde wonde koddaji e nder pelle kono kadi alhamdulillah ko yiyande afiire e nder jiyanɗe kala nde tawno en mbawa dañde ko ɓuuri heɓlo ko heɓlo jogui aduna o heɓlo ko fate banggue kaɓirɗe kese garɗe heɓlo ko fate banggue jangde hesere arde heɓlo ko fati e banggue jiyanɗe kese garɗe heɓlo ko fate banggue mecce kese garɗe o heble wayade jamanu o wasa ronkude feeñje eɗen gandi eɗen jogui alhamdulillah ñeeñɓe ñeññannoɓe hanki ko yaade pinal ko yaade jamanu kono hande sen jingal ñeñalgal hande ngal ronki hutorede ko banggue meccal eɗen gandi ko ronkuɗen faggitade ñeñal kesal jaadowal hande e ñeeñe windere nde ñeeñe kese hande yaadi koye comci mum kesi ñeeñe kese hande yaadi koye paɗe mum kese en jii ko wayno ngayi mehe en ha leydi Mali tuma nde ɓe naati hen ha e safalɓe nde ɓe naati hen automatiquement wangiyankoɓe wiiteɓe tourisme en nde garata ayi beddo hen koye mumen ene cooda ne ɓamta ɓeen ene ɓamta ɓeen ndeke enenne hanke ɗen joguino kono noon telƴini ɗum ko ustude en heddade en e taane nde heddade en ɗon ɗo wonnoɗen hanki ɗo mbiyen yen nguuri hen hande taato derguito mbatten ɗum e ñagunde teppoɗen teppa en teppa leñol men wonta ñagunde ɓolde dañoɓe ko seeɗa wasɓe ɓe ko heewɓe ɓe gollani ɓe ko heewɓe sukaɓe keblaka jangde nde ɓe janggata nde rokkataɓe janggo golle leñol ɓaafo mbiyen ken teppaɓe ken añaɓe eɗen duka jamma ñalam kono sen ƴeewi hanke eɗen keedi e tufde gawri ayi eɗen keedi e tufde yaltinde liɗɗi eɗen keedi hanki jeere waalo dañde gawri eɗen keedi hanki e gaynanteri dañde kosam eɗen jaaja haalisaji ngala koye ɗam gurdam wonno heddiɓe gurno ko jalon paaf paaf e yeyde lamɗam e gueɗe goɗɗe kono kadi sikki ala nde jamanu wahliti yooro ari fi en nde ɓuuɓol duñi to banggue woɗeɓe ay jamanuji mbahli wonti laamuji ngaluji jiita e leyɗele kame weeyoji e leyɗele mbatti jokkodirde ko fate banggue faggudu ɓen tawaɓe wiyeteɓe hanki ko miskineɓe ɓe ñamminano ɗen ɓe mbiyanɗen ɓaleɓe pawta e dow men heddino porti koyɗe en nanguiri en nokkom jiyaɓe ene kutoro ene kala saaha hande noon en jiiɗi feɗɗitade en tawi ko bambaɗo tan walla towaɗo wawi wadde hunde kono wona hanki dampaɗo gañaɗo gam kunori kam melori mum e hewde ɗum leyɗele jimde lappol kufgol maayo kono kadi ha hande feeñani musidɓe tedduɓe so tawi en muɓɓiti guite en laari ma en jii gudde gudde kewɗe ɗe añɓe cordata ene tahla en ene daha en ene ndeskikino e men ene jibina baaɗiraɓe men kono sikki ala foode wontata ko kamɓe wontata enen yonti duttoɗen e heblo gonga e gonga mbatten haqqillaji men e ɓeɗe sukaɓe sen mbi fedde heblo sukaɓe Afrique sikki ala oɗo saaha mo jaraten kala jiɗɗo jokkade e fedde heblo sukaɓe Afrique ngam tawtude ngal ɗo cetal hanti walla tawtude kiiɗo lekki ki cate mum nguboto e kala bangeji ngam yide rokkude ɓuuɓol saabu eɗen keewide e kala saaha liingu jibinta e ndiyam hakkunde teri liingu jibinta koye pohe maayo ɗo leɗɗe ɗe puɗi cate mum nguube maayo to leɗɗe mum puɗi dampi naati ha e nder maayo ɗi gara ɗi cora less
ɗi cabbina toon ɗi jibina toon haa ɓiɓɓe mawna ɗi njalta. ɗum saabi to baŋnge waɗeeɓe e kala sahaa laaɗi ndiyam so nayi walla mboni ɓe beddoye hakkunde maaje mbele liɗɗi mawɗi biyete rekke en goɗɗi e goɗɗi daña ɗo mofti daña ɗo ɓesni ko noon laaɗi diwooje kono ni yoga e geɗe e goɗe. ɗum noon musidɓe tedde firti enen ne kiiɗo hene lekki heɓle sukaaɓe Afrique ki jibinta koye ɓiɓɓe fulɓe nde tawno ko kamɓe tambotoki hayki mawna ki laya cete makki nguubo e kala baŋngeeji ki rokka en ɓuuɓol enen kala jetten joomiraaɗo haanino ɗum waɗama ko adi hannde woni heɓlo sukaaɓe Afrique. Secrétaire général woni koolaɗo kuuɓal fedde nde dokken numéro makko tan kala jokkodirɗo e makko ɗo mbawɗa wonde leyɗele kala eɗen jogii neɗɗo men gonɗo ɗon ene waawi fooddema nannuma ɗon tawta bandiraɓe e woni 00 336 06 50 68 43 walla mbaɗa ndiga e ndiga mbaɗa tati mbaɗa kadi tati mbaɗa jeegom mbaɗa jeegom mbaɗa ndiga mbaɗa joyi mbaɗa ndiga mbaɗa jeegom mbaɗa jeetati mbaɗa nayi e tati rokkuma noddirguel koolaɗo kuuɓal heɓla sukaaɓe Afrique. musidɓe tedduɓe tinnoɗen kala gonɗo e leydi Mali, kala gonɗo e leydi Gambie, kala gonɗo e leydi Sénégal, kala gonɗo e leydi Mauritanie yo tinno ñande 10 walla ñande 9 lewru février faandu so geno haaji yo tinno yarlito sabu Allah yaada e sete mum taw kadi nanni koye jungo e poos yarlito yaha toon to kiidira ngam tawtorede aafngo so tuufere waawi bisimilla mum, so jamdi waawi bisimilla mum, so sac ciment waawi bisimilla mum, so addude maçon waawi bisimilla mum, so sodde sarse ceenal waawi bisimilla mum, so sodde sarse kaaƴe waawi bisimilla mum. kala ko Allah wawnuma tinno waɗa heen. fedde heɓla sukaaɓe Afrique ko enen kala njeyi, ko enen kala ndendi jiɗɗen ko heblude heen sukaaɓe men musidɓe tedduɓe. ala o ko ɓiɗɗo Sénégal naajo, ala o ko ɓiɗɗo Gambie naajo, ala o ko ɓiɗɗo Mauritanie naajo, ala o ko ɓiɗɗo Mali naajo, ala o ko ɓiɗɗo Bissau Guinée en, ala o ko ɓiɗɗo Conakry Guinée. ala ko enen kala ndendi, ko enen kala keblete hen, ko enen kala keɓoto hen. sukaaɓe men jannguɓe ha jetti woni nokkuji jooɗiɓe jangginani gila e ɗemgal men fulfulde ha e Qur'anil Karim tedduɗo giwruɗen to jomiraɗo, ha e hadiseje annabi celluɗe ceniɗe ɗe jamirɗen en janngu, ha e tiɗɗemgal fransiyankore kam angliyankore, ha e tiɗɗemgal arab. suko one janga o ferta haqqille makko o wawa haalde kala ɗemgal nde tawno ɗemgal way kono boli. hande saɗa yalta lamorgo leydi Sénégal a ari ha legal bitegal Rufisque walla Kermassar ma taw laabini cupiti corniche dewoygol gueƴwayi less nan toon e yaltinma jamñaƴe ko ɓuuri yawde yaccade. ma taw laabi goɗɗi ko wiyete autoroute péage so tawi paaɗa ko AIBD bo wallaɗe diwoje, walla paaɗa ko jamñaƴe, walla paaɗa ko nokkuji goɗɗi ɗon e ɗon oto weddoma ɗemgal ne way kono laabi. so tawi anani ɗemɗe kewɗe lawol ma ɓuura humtade, haaju ma ɓuura humtade, laabine so keewe leydi haaju humto werlaji doga jaaha law garta law. ko noon ɗemgal way. suko one o nana kala ɗemgal, o wawa kala ɗemgal, o wona ambassadeur. ambassadeur ko nanowo ɗemɗe, ambassadeur ko nandirteɗo, ambassadeur ene wona haydebi lemɓe. saabu en jii hande wangiyankoɓe iwoɓe wona e leyɗele, jippotoɓe hôtel aji, aroɓe yiide lamɗo leydi, aroɓe wiiteɓe l'opérateur économique, joguiɓe ngaaluji yiɗɗe arde. so tawi nanta ɗemgal an suka sa heblama e nande ɗemɗe ma wontu poste ma ngam wonde intermédiaire hakkude ɓe e ɓe. ayi ko gollal ngal ganduɗa
ɓurgal forde hay lamɗo leydi sabu oɗon ndaara lamɗo leydi so ari leydi oɗon jiya worɓe ɗiɗo walla rewɓe ɗiɗo walla gorko e debbo ene ndaro caggal kala lamɗo on so haali goɗɗo nantinoya oya haala o ga nantinoya ndeke firti ko ɗum meccal ndeke sukaɓe yo keble e kala sifa ɗemgal keble e kala sifa gandal jottoro ɗum ganden aduna hannde o ko aduna haare gandal wona aduna haare wiide min ɓurma jawdi hannde ça n'existe pas jomen jawɗele nana ene mbaala ɗo yooɗi ene mbaala ɗo weeli ene ñalla ɗo yooɗi ene ɗannoɗo jiiɗi kono musidɓe tedduɓe mbeɗa itti yaware ala ittata yaware ko heblo e rango men ngo cakkitoɗen wadde ɓiɓɓe fulɓe ñagunde ñaguimi on min e fedde heble sukaɓe Afrique kala kame hooreje muɗum en jiiɗa limtude aɓe keewi sen limti tan en jumat kono sikke ala amin ñaagui bandiraɓe Guinée Bissau Guinée Conakry Gambie Mali Mauritanie Sénégal kala ɓiɗɗo pulla to woni joguiɗo leydi yo tinno nanna hen fedde heble sukaɓe Afrique soye laamorgo mum soye wuuro mum ɗo wawi wonde kala saabu fedde heble sukaɓe Afrique wona tan yo maha kuɓiyel gotel haɗa ɗon yiiɗi ko yo won catal mahowal cuuɗi keblirɗi yogay leyɗele yogay guure mawɗe kala ɗo gonɗen jiɗɗen koyo cuuɗɗi limtin beele sukaɓeɓe keble rewɓeɓe keble mawɓeɓe keble mi hokkonɗo yeeru hande so wiyama rafi tension rafi diabète rafi estomac holto ɓuuri yaalade ɓuuri jaalade koye men enen fulɓe eɗen joguino ndefu hanki wiyetego ñirbuna cobbal laru bertel joguino hanki gossiji men joguino hanki lacceji men kono en jii hande wahlima en nanni en kesam ngo en keblaka suka debbo jibineɗo o mawna ɗo ala fof ko nanata so wona o nan tan bambara walla wolof walla safrore o felli tan wiide hankkadi o wawi defde ɓayde omo yiiya e télé no waɗirte ni taw wona hono noon o naata e ndefuuji o rafna yimɓe ko waɗi ɗum ko wasde heblede rewde e 4 nagge 9 nagge 4 mbaalu 5 mbaalu jaggude banque lemmin hen milliard uji heɓa tan jooɗo banque ne naftoro ko wasde heblede leke neɗɗo so tawi o heblama maw dañ demuɗi kewɗe ɗe on wawa gollorade ko heblo gollata won joguiɓe ɓe ngala golle wonɓe ngala joguiɓe golle firti noon ko musidɓe tedduɓe ballen koye men jomiraɗo walla en musidɓam tedduɓe siftinde on kala jiɗɗo jokkade heble sukaɓe Afrique so ton jiɗɗa rokkude heble sukaɓe Afrique ton ciment bisimilla maɗa so tawi kadi ko jamɗe bisimilla ma so tawi ko maçon kala ko jiɗɗa wadde hen amin gudditanma demal amin mbaɗi erago wongo ɓoyata ma ɓangino mum yaltu toon to leydi France e lewru mars ma yirɗe lewru ndu ma ñalɗi pinal mawɗi mbaɗe toon taw yuɓɓinte ɗum ko heble sukaɓe Afrique ma won keɓoyi on ɓangino so keno haaji mbatton haqqillaji moon kala mo nanano ɗon e aya o haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heble sukaɓe Afrique ma on jii ɗum toon inchallah ɗum noon siftinde on numéro koolaɗo kuuɓal kala jiɗɗo jokkade hen mbatta ko 00 336 06 50 68 43 Ahmad Tijanian koolaɗo kuuɓal ɓiɓɓe fulɓe laaɓɓe labtuɓe rentuɓe ɓoggi karaleje joom jawdi mo ala jawdi joguiɗo behel joguiɗo gertugel joguiɗo paɗe ɗiɗi joguiɗo tubaji ɗiɗi yo tinno yeeye hen goota nanna e heble sukaɓe Afrique joguiɗo paɗe ɗiɗi yo tinno yeeye hen peere nanna e heble sukaɓe Afrique en kalani joom gertugal joom mbaalu joom mbeewa joom nagge en kalani kam joguiɗo otoji yo tinno itten oto goto rokko heble sukaɓe Afrique daña heblo yo tinno kala bawɗo yo tinno wooda ko waɗi hen eɗen ñaagui ɗum noon goto foof ɗo woni yo waɗ heble sukaɓe Afrique ko kañum jeeyi kono kadi eɗen jaari jaaro timmude sagataɓe rewɓe e worɓe dariɓe gila hanki taw hande arani jamma ñalawma ne gone ɓoggi karalleje ene gulla ene luuka
heblo sukaɓe afrique ha yettiɗo yettiɗo musidɗo mon guiɗo mon sehli mon sar abdoullahi sar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe.